Hey. Jam hiiri. A hiire jam. Ya wuur cella. Onon kadi yon nguur cellon. Arane haalirde ma Bossa FM 96.9 ɗum mbiyata la voix de la vérité tawi woni ko ɗo e Agnam Siwol tawi kadi ko honorable député Farba Ngom waɗi haalirde nde. Sehilal mi haalde makko ñanden. Kanko e Aliou Ba. Kadi ko adi fof mi neldimo duwaw hono jeeɗo e sehil mo ganduɗa en mbaati ɗum e ɗo coronavirus woni hono Alhaji Boubou Babo Kanel. ñande gandanmi Farba. e hôtel Sogi ko Alhaji Boubou Ba giɗam seeɗa mo ganduɗa sinno wonano kanko hakkude am noppi moon e yummum Oumar ɓiyam mataw wonatano ha dewgal ene wona hen Alhaji Boubou Ba ene jeeya ene tawa e ko woni sababu ɗum ɗon woni ɗum noon so tawi on ɗo mo ganduɗa Farba Ngom somi andi ɗum ha yettima ɗo yetti ɗo en hakkudame makko e jaari ñangen e dendandal kala ko taari Farba e Bossaya mbeɗa wawi wiide Alhaji Boubou Ba ene tawa yo Allah yurmomo yaafomo amin yo Allah harnumo aljanna amin kadi ne tan wawno waade hakkude amen e Boubou kono noon ɓerɗe ɗe hakkillaji ɗi fof ene gondi ɗon e nder Fouta Toro emen Dakar kono komin Foutankoɓe komin Foutankoɓe emin gandi Bossaya kadi koye mbundi Fouta ko hakkude Fouta kadi e taari Fouta fof Bossaya ko waɗi ko hen mbeɗa sikki so tawi taari ko artirama hande e sukaɓe ganda hanki no wano ma won ko yimɓeɓe janggi e Bossaya jarama Elhadji Baba allo Elhadji Baba mal o saaha joni eɗen gandi e weeyo wona ngo woni ko fate banggue coronavirus eyyi hande amin gandi a ummima toon to Dakar o saaha gonɗa ko Podor no mi yettaki Podor tawa holto keɗɗa o saaha joni mboɗomi Dakar aran Dakar mais eɗen elle min nani ene jogui fedde nde ganduɗa ene sosa ene wiye Fouta men janggo ko ɗon jinmi arde eyyi ko ɗum min jinno garana min hen e mbawa laɓɓitande min mbawa andude holko Fouta men janggo yahata e kadi holto Fouta janggo foti faade ko adi Fouta men janggo ene haale kaalen e coronavirus ɓe yiiɗi bandiraɓe no mbirumi ni e RTS woni chaine men national yo bandiraɓe paam jeeri e waalo funnague hirnague rewoye worko ha yettanma e Mauritanie yo bandiraɓe paam nguɗo ñaw konko gonga wona gaƴare alhamdulillahi rabbil alamina guila nden ha joni Allah ene dandi en hen kono enen Foutankoɓe kono noon dandani hen bandiraɓe men wonɓe France walla wonɓe Italie walla wonɓe États-Unis eɗen foti wadde duwuji nelden ɓe kamɓe bandiraɓe men no tawno kala ko fewi Fouta kala ko feewi Fouta moƴƴi Fouta juuɗe maɓɓe ene tawa so ɓe gone caɗele ene wayni enen gone caɗele oɗo coronavirus mbeɗa yiiɗi banda men ene weeɓi ko neɗɗo ene defo ɗum woni laaɓal kardeji ɗi gandanɗa guila président de la république e gouvernement ɗum e ƴetti ɗum yo Allah rokkuɓe woni e wondude ministére de la santé woni ɗo neɗɗo woni foof yo andu ko ɗum gonga ittata haydara e juɗodiral hakkude meɗen kono ɓattodiral ngal yo yimɓeɓe ndento ɗum laaɓal ngal yo yimɓeɓe kirjin ɗum juuɗe mumen ha laaɓa ceer yimɓeɓe ndenda beskuji men kalnaɓe e nder galleji ɗi ene fewno ko heewi ene dandaɓe e nguuɗo ñaw kono kadi ene adda battodiral hakkude neɗɗo fof e besmu mum ko ganduɗa ko en puɗɗinomi yiide ene ngakki e gurdameji meɗen ɗum noon so tawi en gartiri ɗum nane mbiɗa yewtida e Alhaji Boubacar Ba ɗo ene nder gallam mbimi ko wiyete ko e confinement yo yimɓe kaari galleji mumen guurda ene foti wurdude ni beela Allah ne danda ɗumen e o nguuɗo ñaw enen ko aduna Allah o fof ko hen tawi en a yiyatno subaka bandiraɓe debbo malla nene malla mamiraɗo naata e galle yettata ko joomum en daroto ɗayno saabu korsa e kersa gonɗo hakkude mum e hol esiraɓe mum walla jeekiraɓe mum walla jinnaɓe muɗum
taw yettata ko ene arde e neeɗi enen sen mbiyama yen mbaɗɗum ene weeɓi ɗum e amen ɗo en no woodi par ce que ko heen ko aduna Allah o fof tawi en kono noon e oɗo sahaa ɗum ene dande e nguuɗo ñaw wiyetengo coronavirus amin refti heen noon ballodiral poɗɗo wonde hakkunde yimɓe par ce que ɓeeno jogii ɓe jogaani ɓe ngalaa ɓeeno jogii ɓe ngalaa ɓeeno mbaawi ɓe mbaawaa aduna Allah o fof noon solidarité woni ballodiral e juɗodiral gollongal nga hakkunde fuutankooɓe ko jooni ɓuri wonde goonga yen mbaɗ ɗum appliqué inchallahu rabbi ma taw koko tarde seeɗa tan kono komin puɗɗi ko nanka gonɗo Podor ni jooni so a hii Podor sa ndaari won image uji wona naɗe gonɗe e ndeer internet kala heen dawata koye projet muɗum ɓeena ndema soble ɓeena ndema hono kanje ɓeena ndema goɗɗum e goɗɗum yimɓe ɓe no gostodira ɗum sinno ɗum noon fof yettinooma bang yo bang coronavirus o ari yimɓe ɓe no gonde caɗeele gurdam tawatno ko enen eɗen mbawni koye meɗen eɗen jogii leyɗele eɗen jogii maaje eɗen jogii fof ko ɗum tagno kam wiide mi anndano corona no ara kono mbeɗa annduno kala probléme mo ngan aduno ene hus ene dañde ɗum e gurdam muɗum eɗen jogii hono solution woni peeje mum kono noon wuuri haa jooni rufaade eyyi kono Elhadj Baba koye ɗum min jewtanno joni joni ko faate banggue nanka min jewtidi hen e Demba o facciri hen ko heewi o haali hen kadi ko heewi o saaha joni noon amin jinno gartana min nde wonno ñanden nde balle ɗe gaari nde balle nde gaari fuɗɗi won fuɗɗiɓe wadde jawɗele mumen woodi laawiɓe walla won yiihiɓe hen koye mumen Elhadj Baba Maal waɗani hen junggo mum walla hayso tawi waɗi hen junggo mum haalaka walla wiyaka Baba Maal ko tel waɗi hen walla tel waɗi hen dañi e fansuji ɗi ɓe ganduɗa ko yiɗɓema ɗum muusi ɗumen ɓen ko majjuɓe ko majjere ko majjere ɓe jaari holko mbawɗa laɓɓitande en ɗum e ɗum saabu heɗotoɓeɓe ene jiiɗi andude hol gonɗo Elhadj Baba Maal mais gueɗe Elhadj Baba Maal ene niɓɓiɗi min jiiɗi ɗe laaɓa ɓen ko majjere goo ko majjere yiɗi kadi jamanu o welani ɗo neɗɗo wawi wonde fof yo andu ene jogii sehilaɓe ene jogii añɓe ne laaɓi jamanu mo gonɗen o ko jamanu kadi compétition woni kawguel ɓeena mbaɗira saɗi aɗa ɓeena mbaɗira sabu koye mumen aɗa anndi ñande mi waɗi vidéo goɗɗo jaltini mbimi ɓe fof fuutankoɓe ɓe ndento ko heewi goo min mbimino min mbi sen calima seerde serindaade gaño jahoowo dañata e men haala ñalde hanki no mbano welde ñande hannde ko jabbe so saliide coronavirus o nde fettude min tawi kam ko États-Unis min fof adi wadde vidéo nelɗum miɗum Elhadj Ndiaye mo 2STV sade mbeɗa ɓamduno e muɗum wadde hono Zénith mbimi min mi ɗacci Zénith ɗum ɗo wawa hebde anduno o mbeɗa nodda toon bandiraɓe mbeɗa andi nguɗo ñaw no fotiri won noon vidéo yaltinaka mi anda pourquoi yaltinaka danam tan yaltinaka heɗo minute vidéo o yaltani vidéo yaltani gila hay goto yalta min waɗi adi wadde intervention gila président Macky Sall ni ƴettani konngol wiide ene ƴetta oɗo ɗumen min Baba Maal mi waɗi ɗum mi annda ko ɗumen jaltani fotunkoɓe no foti yurmetade ko heewi yeesuno mais minen ne gartumi ndene kadi nanmi e émission mo ganduɗa ko Boubacar Diallo e télévision ngaji mbaɗi e 2STV min e partenaire uji am min mbaɗi intervention pour nanuɗen balle min mbino ko 10 000 euros wattana nde mi watti ballal gongal mo ganduɗa mi ƴettini ɗum mbaɗmi ɗum au moins plus de 10 millions ɗum ɓuuri 10 000 euros min totti ɗum préfet de Podor e cérémonie mawɗo pour ɗum ko ballodiral no tawno e jeeri ndi e waalo ngo won wonɓe toon ene liggoo e nder santé taw ɓe ngala kabirɗe ɓe ngannduɗa iɓe mbawi hutorade so malade addama ñawɗo to addama gilla jee walla waalo taw ene wawi wallede ɓe beltima hen no feewi ɗum ko ɗiɗi min tasi fedde mo ngannduɗa wiyete ko Fouta men janngo noon mi arte heen fuɗɗori ko ñande président Macky Sall no ara Podor e campagne mum électoral sukaaɓe département de Podor ñalde ɗon e gallam
min wona politicien kono komi ƴetti matériel fof nawmi ɗum hôpital de Podor Alassane Wade Podor jabbimi président Macky Sall kaldume sukaɓe mbimoɓe ko onon goni sukaɓe minen komin mawɓe koye caggal moon min goni min jiiɗi ko walluɗen jang fuuɓe no jogui foof no jogui leydi no jogui ndiyam no jogui sagataɓe no jogui anduɓe min fotani tampo kono noon oɗon foti rendu minen min gona caggal men duusa ƴeewen janggo e jaam so ɗum ɗo fof ɓenni kala laamɗo garɗo malla kala neɗɗo garɗo ene yiɗi hono wallodirde Fuutanko men wiyedu jomum ko o Fuuta minen min jiɗi mballa min heen ko ɗum jibini Fuuta men janggo mbaɗaɗo oɗo saaha coronavirus o noon walliti ɓe garti e caggalam ɓe mbi emin goni wonde caggal ma ni joni ɓen ɗo mbaɗa préparation pour yaade département de Podor pour nawde ko ganduɗa ko min rendini ɗum e dendagal jokkiɗo e am ko waɓe no hayyo baaba en woɗɗe e so ɓiɓɓam waɓe ono Ramata Baro en e consort adduɓe balle mumen ɓe jokke am e woɗɓe so yontimami haalo e hol gardude hen ballal muɗum eɗen jiiɗi puɗɗorade to département de Podor mi wi noon ndeɗo fedde wona fedde Podor naaɓe ndeɗo fedde wona fedde tan Fuutankoɓe ndeɗo foti ko yaade yetto Ferlo yetto Jolof so ummi noon toon yaaha Fulaɓe so ɓenni ɗum noon fof ni ken Sénégal gonɗen e Mauritanie eɗen gonde hoddiɓe soko jolko soko sonninke soko goɗɗo e goɗɗo kala mbawɗo ɗum naftorade yo naftoro ɗum eɗen ñaagui Allah noon so coronavirus ɓenni mbawen jooɗade ƴeewen hol Fuuta mo jiɗɗen eɗen jogui hen droit ko Allah rokki en ɗum ko ɗum sosi ndeɗo fedde Fuuta men janggo kono kadi mbeɗa wawi wiide ko jaltugol oyoto suka debbo mo ganduɗa arti yasnima no tawno nde o haali nde o nani o an faami ko heewi gila dande leñol sota ko tannomi wiide banda men duuɓi 35 dande leñol woto teddine Baaba Maal kono teddine ɓeɗo musicien ji ɓe ganduɗa ɓe jeeya koye leƴƴi meɗen kono gurdam mabɓe fof ɗoɓe jeeyi ɓe garti fof mi ƴettuɓe mi nawɓe Fuuta walla nawɓe Amadou Bari ɓe pijanta koko hono pelle Fuutankoɓe fedde hen fof so dañi mahi hunde waɗi hunde firti hunde e nder wuuro muɗum ɗum no hoto mi mbi dande leñol waɗani hay ndega dande leñol waɗi ha heewi neɗɗo noon Allah rokka ɗum ko ganduɗa ko ɗum ñaagui yo jig ɗum téléji en radio en ko ɗum radio men mbaɗi tempo FM nan ɗon Dunia FM men adi ɗo wadde hono radio communautaire walla radio libre min adi ɗum ɗo wadde diguen cimel gomnoɗo o ha liggude Youssou Ndour en ɓe kamɓe battini wonde hen kamɓe bonni ɗum ne ɓe ha ɗum wonti ko woni ko Jamono FM wonno walla Jamono FM wonno no waɗi gila hay goto waɗani ɗum donc dande leñol watti haala so ñaɓi tan yo nande cin Allah eyyi ɗum ɗon haala so ñaɓi Elas Baba won joguiɗo namdal Hammady Bani jogui namdal haade min woppiddemo poftoɗa bisimilla makko Hammady bisimilla allo Elas namdo min namdal bisimilla ma Hammady hol message mo joguiɗa hannde aɗa waɗa lancé à l'endroit de la population africaine surtout hannde e Covid-19 gonaɗo e alhaali vaccin kalɗeɗo o wima o wi hol appel mo mbatta lancé sukaɓe Afrique naaɓe hannde ko faate banggue Covid-19 o e ko faate banggue kadi vaccin kalteɗo wonde won wiyoɓe min jaadani hen walla so tawi ari ene tubakoɓe jiiɗi ko warde Afrique naaɓe walla ustude Afrique naaɓe en tant que Elage Baba Mal joguiɗo dande leñol hol erago mbatta hen kadi Fuutankoɓe fof nan keeɗima e radio Bosse FM